ba pare mu bañ see bokk loolu mënul nekk dinañ si bokk parce que nag dëkk bi sénégalais yi ñi fi nekk ñoom ñoo toog déboulonné fi Macky Sall ak ñi mu nekkal sàcc yu mag yi man duma nee naa saa yu ma ñëwee fii li ma leen di njëkk a wax mooy ñu ngi naan ñii jël nañ ñii sàcc nañ mais le plus grand voleur c'est Macky Sall moom moo sàcc moo tax may xaw a sànni tuuti sama mbokku xalpulaar yi di leen wax ne que di ngeen gis ay nit ñëw taxaw fii bu ñu làkkee français mbala ñu làkk olof après ñu ñëw nag dem ci tukkuleer yi pour ñoom ñun tukkuleer yi ñun ay dof lañu quoi ñun on peut nous raconter n'importe quoi on va le gober et c'est faux parce que si biir tukkuleer yi ñun dañoo dégg olof dégg français dégg pulaar donc ku taxaw fii di wax ngay làkk olof mais tukkuleer baa ngi lay dégg léegi bu ñuy waxee ci seen français boobu nañu wax la même chose ci pulaar bi on nani bandiraɓe haal pulaar mbiɗa mi ara mi haala moɗon seeɗa pulaar par ce que so ɓooyima mon jiiɓe ngara ɗo ɓe gona e haaldude moɗon soɓe kaalde moɗon kamɓe ɓe ƴetti en ko enen ken haangaɓe hakkillaji meɗen ɓe kam ko hakkille mo ganduɗa koɓe beela fof ɓe mbaɗata hen enen en caloto ɗum état o ari ko wadde redressé ndiɗo leydi anani redressé o noon o wi ko kala sénégalais anani sa waawi ƴetta seeɗa ko joguiɗa mbaɗa hen par ce que ɓe giɗa ñamloyade ɓe giɗa wujjude wonnoɓe ɗo ɓe gonnoke e wujjude ne ñamlo nde cuuɗa anani mi wi on Macky Sall joni kanko son jooɗima on mbiyama oto Macky Sall woni omona Maroc kanko debbo makko e ɓiɓɓe makko fof ɓe ngala ɗo so Macky Sall waɗano ko boni o jooɗotono ko ɗo o jooɗotono Senghor yahani dogani Abdou Diouf dogani Ablaye Wade dogani lutax Macky Sall kanko o dogi parce que mo andi ko waɗi ko noon ɗum tahi hande gonen ɗo oɗo gouvernement ne ƴeewa feere no waɗata pour anani yaltinde ene oɗo situation ko situation baɗɗo critique gonɗen anani oɗon haalpularen ɓe oto goppeɓe eɓe ƴetta hakkillaji moɗon de eɓe guiɗa fijirde hakkillaji moɗon de ɗum en jaɓata ɗum voilà so wona ɗum tan yo Macky ar min kam Allah ñagotomomi ñande foof ko oɗo gouvernement yo wat feere addana en ɗo Macky Sall so addi ɗo Macky Sall ɓe jooɓi kalis mo ɓe gujji o kanko ɓuuri wujjude yimɓe fof mais ɗo kam mbiɗa sikki wonɓe ganduɗa jaggama nana gartira seeɗa mais yonani yoɓe gartira on ɗon haali kalis soɓe gartiri on ɗon kalis ayi 0,5 ɓe mbiyata eɓe ƴetta e transfert uji ɗi ɗum fof ma yaha ha gasa mais neɗɗo mo ala mbiya ɗum ɓiyam ne fawgi mbiɗa yiɗi yaade hôpital mbiɗa yiɗi ɓiyam janggoya école mbiɗa yiɗi tali waɗa leegalam iwolto yimɓe ƴettata kalis kamɓe noon ɓe giɗa ñamloyade ɓe giɗa wojjude ɓe gara e meɗen ɓe mbiya en totte mbuɗu moɗon walla 15 moɗon walla janjo 100 000 totta janjo 1000 francs totta mais enen fof en tottat par ce que enen fof ken sénégalais en donc oto jaɓen lawol gotol eɓe gara ɗo eɓe daro eɓe kalano on ko wona gonga soɓe kaali ko wona gonga bayɗo no amni ara daro haala ko woni gonga ko mi hanki min joddima minene ministre oɗo min goni e salle ha 22 heures min puɗɗi ko 9 heures min gayni ko 22 heures hecci hanki c'est la même chose anani ɓe kalde amen ha min nani ko feewi koɓe kalani amen donc ɗum tahi wadde défendre loi ji ɗi ne weeɓe amen quoi so loi waari tan min mbaɗat ɗum voté te ɓiɗa ñaagui on onon fof jooɗiɓe ɗo anani nanɓe pulaar ɓe nanani pulaar ɓe fof so loi o mbaɗe ɗum voté merci beaucoup a jarama Seydi Dia mbokk yi dañuy